بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشكرون إن الذين يقدون أصواتهم إن رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم إن الذين ينجونك من وراء الحجرة أكثرهم لا يعقلون ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهلة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزيناه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم صدق الله العظيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم شدو مني يدن بي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كو هدي هونو كلام مي فولار dum non min biyata min calmini on min juurima on kadi arbe fo min bismima dumen so dum benni enen fo eden biya alhamdulillahi rabbil alamin ya eden biya alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ka en jetti Allah no feewi rawani enen fo eden joodi en joodima do nduiden yo Allah hokken wattuni muuri dum non enen fo e ngarti do joni Allah wurni en ha yettini en do joni re nyaagi Allah kadi yo Allah hokken wattani mu wuri yen battani mu wuri dum do kadi eden nyaagi jomiraado o subhanahu wa ta'ala yo Allah jurnanen ka min kam sinno ko sagam sona tan sa yi neddo jiddo wallindireede sabu Allah so halni mu hono nyaagi mama tan jaba so wana dum min mi ala hen kongol ko haadi ciernaali dum do ko Allah wade makko ko minen min gar tan ko barkino ke dum do fo so neddo yi dum en andi dum do tan ko dokke Allah tan nani Allah ande hay noddude yimbe di tan saka noddude yimbe do yimbe en gimi do bangeje leedi hefo woni mi do ha Marseille woni mi do ha Belgique dum ko dokke Allah dum non eden jettire dum Allah minen do wuro ngo minen kadi ha min jettire dum Allah ke dum do webani ko Allah wadi dum non yo Allah won ballo
parce que dum donc yidde wallundireede sabu Allah nde wonno jomiraade uhu jomiraade subhanahu wa ta'ala uwi julbe yo mballundir nde wonno jul fuko bandiraabe wi innamal mu'minun ikhwat uwi kadi julbe yo mbarne fota awanu aral birri wat takwe yo mbal dum non ko yidde wallundireede sona dum adwa hebde galle ma tan juula kon non nodda banden Allah wadi kadi bande ngar notama dum donc yettara Allah no fe minen min nyaagi Allah tan jomiraade uhu subhanahu wa ta'ala yo Allah junnudum yo Allah beydu mawninta dum enen fo eda gandi no fudirino kono de wonno ko sabu Allah e yidde wallundireede sabu Allah ko ni way joni yo Allah beydu dum ha jur gande yimbe so Allah wadiri dum sabu Allah yo jettu Allah dum do joni hay gorta o noddirando gorta ngare gorta ne kam Allah ko ngare tan ciftoren Allah enen fo ko sabu Allah tan addido yimbe dum do ko hunde tinde do wonno kambe andube be mbi nyalgu daranga no way metturi ni fo no way tiddi ni fo simi ngari nyalgu daranga jomiraadu subhanahu wa ta'ala wi holi yindirnobe sabu Allah kala yindobe sabu Allah hay sa wala kan nor a welletini ni wonno gor fo nyane yid noddet gor fo amine kar da min jidirno sabu Allah minen ko sabu Allah tan waddano mi o wi onon kede banki be nan ngari ngimmi may tampere ha hasbor ne gas dum non su jomu en mballindir sabu Allah yo jettu Allah no fe ne fo gilli sabu Allah tan gondo ko cierna gila min jimo do gila wardo do wure kanko ko ballal yimbe tan ko ballal yimbe tan ko sabu Allah tan yahat dum non yo Allah junudum kadi nde do jonde eden ciftoren ko cierna jumeno kon cierna Ibrahim sal dum fo ko sabu wujma ko ko nde wari do min be ciftori nyan hen de min badde mako do waji fami ngayin mawbe ngonno mako bi ay ngodo wuro ma war ko danjon munjido yo ko non bi to hamin dari do hamin dusam den habinaamu do nant nani nyandum bi do o ko jiadala mojo te kadi ko gando ko neddo jettido Allah dum non min jidum parce que gilende o fuddi do galle makko to ha joni en kebi do joni en natti hebde en natti hejjeto der salto joni ko do ko do gonde dum ko yettode Allah no fe jettan Allah te dental bangal ni en yoy hamne dental fo hamna kam ni kono buri yodde ko dental sugabe ko dum wadi battande yaw do ko sugabe mebe gondo minen joni so wana minen be don mawbe nayebe dum fu ko sugabe ni ne yodi nono ko dewal Allah weli ko sugabe sa mawni biara ko balle kam ses balle kam falaka aparemi tuggo hen kono sa woni suga ko dum woni sa jeewi hande be do kalsuji mabbe be do wonbe do hande tawra dum ko e baruji wallahi nokkuji goddi dum non so Allah wurti dum en ni ngare dendiren sabu Allah eden ciftor hen Allah eden dewa Allah dum don ko mojjere mawde yo Allah junenen dum ande kadi yo Allah yo mojjere yo Allah sembin yo Allah won ballo sa Allah min duimo ko suude ko feñu fu yo Allah won ballo assalamu alaikum wa rahmatullahi.